en puɗɗorima inde keno geno jurmotoɗo jurmittoɗo tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo en juule nulaɗo men korsuɗo mo jamirɗe en juuɗe kala saaha en duunima jinnaɓe men ɓe sababu woni godal men e aduna jinnaɓe wurɓe ɓe ɗen mbiya yo duuso ɓooye yo duuso ɓooye dendagal mayɓe ɓene yo yurmede Allah duumo e mabɓe en duunima ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada mbaɗi heewi wiide gardiɗo huɗetake duwante gardiɗo duwante wona préfet yo wona maire yo jom wuuro yo gouverneur yo président de la république yo bawɗo wonde pop ɓaato kañum ardi ko Allah ardini ɗum alay saago yimɓe ganda ko ardi ko ko Allah ardinimo ko Allah rokkimo ko fartague mo Allah waɗanimo so tawi o way kono moƴƴi yimɓe duwanomo yo duumo e nder moƴƴere so tawi no way kono fewani yo yimɓe duwanomo yo Allah wurtumo e ko fewi ko bonɗo yo Allah ittu ñargol makko wattamo deƴƴo wattamo moƴƴo ko kittuɗo yo Allah ittu hittede nde ha laaɓa wattamo kaara siro ko neɗɗo mo nunɗani yo Allah ittumo e ɗum ha laaɓa wattamo nunɗuɗo yimɓe duwanomo yo yimɓe duwo tinnuɗen yo ko duwatoɗen ɓuuri hewde ko huɗeten ha tengtino e gardiɗo yo Allah bonnu yo Allah bonnu gande koye keccol walla jorgol e sumata keccol so Allah bonni gardiɗo huɗama kudde ndi nanguimo so tawi wat ndenaki hay ko ardi ko o bonnat ɗum so bonni ɗum noon so tawi en ndenaki en bonorade hen noon tinnoɗen no fewi eto banggue duwaw teddinen duwaw par rapport ao kuddi kala jiiɗa neɗɗo ne wayno fewani duwoɗen yo Allah wurtumo e peewal yo Allah wurtumo e peewal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e dendagal pelle men dendagal rendoji men dendagal rendo fulɓe e to dande men nante on calminama on ñagama yafuya noon wayruden arde e yewtere men buuɗal yurmede wona e sagoji moon mataw ko haajuji tan haajuji aduna ɓurno en doole kono ne sella kadi Allah ne seedi sinno ko sago men kala ñu pinɗen en gadda yewtere nde wonno eɗen gandi hakkillaji yimɓe tigui tigui nana jewte he yimɓe ɓe ne katojini mum no fewi ne naftoro ɗum mawɗo goto ko Dakar woni o wi min gande ko batton ko jewte batton ɗe e wasiyaji batton ɗi gande dewal naftortoɓe ɗum no fewi tigui tigui o wi way kono aɗa ko ɓalal ƴetta ɓakkere walla ƴetta simo cappirɗa e ɓalal ma ko heewi saabi leydi kono ma worko ɗakke ɓalal he ma worko hedde ɓalal he ko kalton kone hay sinno dande foof naati noppi yalti e yoga yimɓe hay soko seeɗa kam ma woɗɓe naati noppi men heddo toon kadi naftoro no en jawani ko naftortoɗo ko en jawani ɓe mbiya yo Allah yaw ɓeydo noon nde won Allah jogui ko ne heewi allahumma amin yo Allah ɓeydu en dunima dendagal ɓesgol likseɓe gorgollo didorno ha to banggue hunjoɓe hirnague Bosoye woni beelinaɓe en Silla en Rindiaw en ustare mawni meɗen hono capitaine Kondio Oumar ko ancien militaire armée Mauritanie wonno kono ndeysan gila Allah ittimo e armée tawi kadi omo jeeyano e nangganoɓe lebtanoɓe e saaha gandanɗa hoore maɗa lebte mbaɗannoɗe koninkoɓe leydi Mauritanie Allah dandimo hen noon kanko gila no yalti e armée o yeehi retraite koye pelle ONG uji koye pelle ONG jo woni des organisations non gouvernementales e pelle kadi darniɓe haqqi innama adi
ko wayno passe militaire en e pelle kadi dariɓe surtout ko fate no yimɓe keɓiri kayitaji ronkuɓe windetade nder leydi Mauritanie holno ballirte ha heɓa kayitaji ko ɗum woni darde makko jokko en ɗam no feewi ko moƴƴo e nder réseaux sociaux tengtinde moƴƴere makko kaldirten ɗum noon ko beele neɗɗo kala moƴƴo yo tinno yo ɓeydu moƴƴere mo moƴƴani yo ƴewonde moƴƴo e nder réseaux sociaux en jii natal gotal kanko capitaine Koundio Oumar omo fodde waji goto ko ɓoggenajo fotongoɓe poti ɗum ko garage ligseɓe gorgol on wi ko oto mum ne paali probléme radiateur ene woni garage ligseɓe ɗo ene wonde mécanicien ne sippere oto he kanko Koundio wirti ɗon mo woni e oto makko o anda waji o andamo o ari ha garage o tawi ne woni ene wonde ɓinguel mum ne daari o ari haw sawdiɓe o usti haw sawdiɓe o dartini oto o salminde mabɓe o wi ɓe mbardi yo ngala probléme o wi min jogui caɗele oto probléme radiateur mécanicien woni ɗon Koundio wimo ɓade mécanicien o nan ɗon tinno ar jiyan galle poftoy ɗon galle mi nawan galle poftoy ɗon ha mécanicien o gayna so gayni mi ara gartira on wi ala a jarama ɗaccotan min gonɗo ɓe gandodiraɗe o anda waji yo meeɗa yiide ɗum meeɗa yiidemo e nder haala e wiide kanko jaltino natal ngal mo kalten ɗo haala mo kañum haali wona konguɗam on namdimo noon holto jeeya o wi o jeeya ko ɓogge on namdimo inde makko o haali inde makko on wima nene mbiyetoɗa o wi mbiyetemi Koundio Oumar capitaine Koundio Oumar o wi ala fedde kaari gonduɗen o wiya ha eɗen gondi toon on wi wallahi mbaɗ nanma ayi cehilagal naati hakkude mabɓe Koundio wimo wadde ko ni mbatten ɓaade paaɗa ko diwan funnague to arda otam o nani nawa otam ɓaade ka joom haaju so haaju oto ma wona fewnitede so oto ma o paari gandanɗa hoore maɗa sa riftidat tawa oto ma paari ƴetta oto ma on wimo ala o andade après fam guidiri ɓe jewtidi hen Koundio nayimo ha galle kam o jaɓani joɗade kono nayimo ha galle wimo ɗo woni gallam tinnoɗa ñande wonde sa dañi sa ari ɗo hennene wuuro ngo bisimilla ma galle ɗo woni gallam ay ɗum ɗo ko tengtinde moƴƴere makko ko tengtinde wonde mo kara siro kanko yalte ɗon lembe yalla rumo yafomo yo Allah harumal janna moƴƴude neɗɗo mo anda jiya ɗum ne paani dartoɗa namdoɗa ɗum jaranma wiide ma nawa ɗum galle jaranma wiide gandanɗa ma nda otam nani jewti ɗon ha ganno oɗon ha taw Allah hoddiri oɗon gandodiri e ɗiɗo réseaux sociaux ji kanko mawɗo kaalowo o wi ko jokkitiri haala makko o wi so tawi réseaux sociaux ɗi wi holko bonni wallahi holko ɗi pewni ha heewi tigui tigui ɗi pewni noon eɗen mbiya tan kanko Koundio Oumar o yalyomo yaafo non tinɗen no feewi tinɗen e moƴƴere nafat tan neɗɗo moƴƴere nafat tan moƴƴere nafat tan noon yo Allah rokken wurtede ko moƴƴi e wonde moƴƴuɓe allahumma amina sikki ala kala ñande larba eɗen keewi addude yewtere men nde innirɗen gurdam galleji buuɗali men ko fati gurdam galleji no kewɗen wiide ni korogere kangaɗo ɗiggata yuppetake walla mbiyen ko stillis capato ne heewi dame ko toɓɓere udditinde to neɗɗo wela fof to rewrata nde won noon galleji ɗi gurdam galleji ɗi woni dewle ɗe ko heɓa ko ɓuuri hewde e aduna sen kulani mbiyen hay e lakara koye majje heɓete saabu jiidugal koye dewle he dañete enɗam koye dewle he dañete ɓesgu koye dewle he dañete tawi tan neɗɗo wi o ko kaari o ko mawnam o ko miñam o ko denɗam o ko ɓi kawam o ko gandanɗa hoore maɗa ko ɗum fof koye dewle he kala mo jiiɗa ko banggue dewgal ko dewgal addata ɗeɗol jiidugal ngalɗon jiidugal beelamma koye dewle he heɓete beelamma koye dewle he heɓete saabu dewgal so weeli ko neɗɗo heɓata beelamma keɓata e cuddiɗo ma walla ay noon tinɗen beelamma neɗɗo heɓata e dewgal so tawi kay dewgal ngal weeli ala fof on beelamma neɗɗo wawi dañde ɗum holko mbaddata e cuddiɗo maɗa an debbo holko mbaddata e joom galle ma ha beelamma heeɓe hen on beelamma hay nokku ala bawɗo waɗandema on beelamma hay goto ala wawde beelamma o wawi dañede so wona ɗon
kono kadi so dewgal metti wal caɗele neɗɗo dañata e gurdam mum e dewgal so dewgal metti waɗa sikki wawa dañde caɗele ha fota eɗen caɗele walla wawa dañde mette ha fota eɗen mette so dewgal metti ɗen metti noon kadi ɓuri wawde tampude e majje ko bandiraɓe rewɓe ko rewɓe nde wonnoon debbo saaha aɗa forcé nanneɗa e dewgal taw ko dewgal ngal a yiiɗa saaha ni aɗa naati e dewgal ngal jiɗɗa a nanna hen hoore maɗa janggo e jaam donka ko ɗaminɗa hen ko donka hebde ɗum walla jiiɗa yaltude hen donka ha wona saabu hande holno foti rewɓe nana jooɗi duuɓi kitaji hakkude men worɓe men ko wiyete wurani ma yani dewgal ala ɗon kono kadi cergal yanani gorko ne singi ha tiiɗi ene sali hokkude dande sali woppude sali woppude surtout ɗon kadi ɓaade ko debbo o namdi rokkam danam o wiya seere gorko wiya seerani so tawi a salima comportement moƴƴo jomum wiya seerani holko heewi wadde yaha ƴeewoya debbo goɗɗo resoya debbo goɗɗo adda an ɓaade ko dewgal woni hakkude man to saria ko kuɓal woni kuɓal nan hakkude man ɓoggol nan hakkude man o salla rokkudema dande o salo serdema leftoɗa hen o tonguma hen duuɓi saabu wolɓe jiiɗen nana jooɗi duuɓi gorko wi ko hoppani dande o wi ko rokkani dande nana yaha haajuji mum nana resi rewɓe worɓe nana resi debbo goɗɗo ne waɗa gurdam mum mais oɗo debbo nana jooɗi o wi ko serani ɓenne mbayno leydi ko ɗum waddani wiide dewgal so metti ɓuuri wawde sufrude e dewle he gandanɗa hoore maɗa ko rewɓeɓe waɗi worɓe sufruɓe e dewle waɗi worɓe sufruɓe tigi nana gasi ha laaɓi sa yiiɗi men saɗa jogui gandanɗa nogas a sakkorɗo men Allah yi no gasiri Allah yi no jurmi kiniri tawa gandanɗa ɓe desi ko debbo aɗa resi debbo aɗa yiiɗi debbo ne ɓuranma hunde pop tawa debbo o yiɗama walla debbo o fasnakima walla debbo o farnorakima waɗata koko weela haalata koko weela yahata konde weela artata konde weela a suusa haalde sa haali ɓe no yana e maɗa no woodi heewani kono no woodi ɓen worɓe noon nana gandanɗa hoore maɗa muñi saabu muñirtude gandanɗa hoore maɗa yidde gille mabɓe e oɗo debbo hankkadi haydara ɓe jiyata ko debbo o waɗata e bonande ko ɓe jiyata kadi kala nde kalanɗaɓe mbiɗaɓe o debbo wona joom suudu maɗa o debbo waɗi ɗum ni sarana ɓe gancuma kamɓe worɓe walla ɓe jaaha ɓe nawtana debbo o ɓe kaala ɗum sabu ko gille mabɓe heeɓi ɗon e debbo e hoto peleɓe noon ko gille way noon kono ko ɓuuri hewde ɗi souffrance uji dewle ɗe ɓuuri hewde souffrance uji ɓuuri hewde souffride ten ko rewɓe ɓuuri hewde souffrance e dewle to meɗen saabu wo rewɓe hannde nan ndesa e nder galleji Allah ne seedi no goye gandanɗa hoore maɗa junngo ñaamo ha heewi ne mbatte junngo nana nder cuuɗi mumen kala façon mette ene jiiya e cuuɗi he kala façon bonande ene jiiya e nder cuuɗi he ala pop ko mbiyataki ala pop ko mbaɗetaki nana gandanɗa hoore nanni juuɗi mumen nder ene gandanɗa hoore maɗa en decci mo jiiɗa pop ne gasi ha laaɓi tawa ko mette e mesere e gandanɗa ma stress wondi ɓen nana e galleji he kadi kala hen gandanɗa hoore maɗa ko ɓuuri hen hewde jaaɗo yettini haala mum haalande jinnaɗo muɗum debbo haalande nene muɗum yumma makko wiyatamo ko muñ yummeɗa ɗo gam yidde yo ɓiɗɗo o jooɗo e gandanɗa hoore maɗa e suudu he haw haalanma gurdam makko gam o wurduno gandanɗa hoore ma e bamma o haalanma ɗum min ala foof mette bamma waɗani kam ɗo e suudu he o haala histoire makko ha jejjita an caɗele gonɗa ɗe kono mi muñiri saabu Allah haɗanimi jooɗade suudam hannde hami jibini on ha on ndesama hannde ha oɗon e cuuɗi mon o haala histoire fof o haaldirani on histoire limsudemo ala ko yidde yo ɓiɗɗo o jooɗo nde wonnoon hay debbo wonande yummiraɗo kay tawi ko yummiraɗo tigi o ɗaccon haqqi hay yummiraɗo goto gandanɗa hoore maɗa yiiɗa ɓiyum seere an waɗi yummiraɓe sa waddema ndiya tan wiyata ko artude fooɗete ɓiyum wadde jonno yo sermo min namdi ko yo jooɗɗo yo rokke dande ma ɓen yummiraɓe no goodi kono yummiraɓe vrai ɓe kalten ɓe hay goto hen gandanɗa hoore maɗa yiiɗa ɓiyum seere nde wonnoon cergal ko échec cergal ko nden surtout mawɓe men nden
ɓiye nawama resama seerama non seulement ko défaite kanko debbo ceeraɗo o kono kadi ko défaite an yummiɗa ɗo par ce que ma miije mataw debbo o ala éducation moƴƴo walla mataw debbo o bone nana e muɗum miijetaki ni gorko ɗum waɗi rewɓe hewɓe yummeɗaɓe hewɓe nden so sukaɓe mumen ceerama ɓiɓɓe mumen rewɓe ceerama ene jogo hen gandanɗa ho maɗa gacci ɓe porsa ɓe mbaajo eɓe tefa gandanɗa hono sukaɓe ne joɗiri e cuuɗi he wallahi wol jinnaɓe ɓe mbiyata ko ɓiɓe debbo ɓaade koye dewgal gonɗa ya kala ko joom galle ma rokkanima arma min dokki wol jinnaɓe ene ɓeta maaro ene ɓeta nebam ene ƴetta ration ene dokka ene dotta hay bottaji ene nawana gandanɗa hoore maɗa gandanɗa ɓiyum en yo naw galle foof ko yo ɓiɗɗo debbo o jooɗo e suudu yo jooɗo e suudu muɗum yo wallitoro muñal surtout kay ɓe gandi so ɓe gandi gandanɗa ho maɗa joom galle maɗa wondi ko ala ɓe gandi joom galle ma wondi ko ala ko basal wondi ko ala ene yiiɗi waɗandema ala ɓe mballuma no jooɗoɗa e suudu maɗa saabu eɓe gandi noɓe keewi wiide ni hennene sagata gorko ene waddi e basal ladial surtout kay so tawi a ɓisni mbiya sukundu ɓaleeru wasani eɓe mbiya kadi ɓesɗo ene waddi e basal ladial saabu ko mbasɗa ko pop Allah e nder ɓesgu ma he Allah ne wawi rokkudema hen kamɓe fof ɓe barkina walla rokkuma hen ɓiɗɗo barkinɗo bawɗo jogadema saabu en jii nder galleji men hannde wal galleji taw ko galleji gornama ɓurnoɓe miskinade e nder galleji Allah yaltini hen ɓiɗɗo taw ko ɓiɗɗo gandanɗa peɗɗitiɗo ko ɓiɗɗo joom arsigi Allah udditi jomum arsiguine jomum hande ɗin galleji ene jeeya hande nder guure men taw ko galleji ɓurɗi allude hande galleji ɓurɗi allude jomumen maha galle men ha yooɗa jogo huɓere ɓurno yodde e galleji he jogo autoji jogo gandanɗa maɗa pop oɗo ko miskino Allah wonno hande joni jiitamo o wonta lamɗo walla o wonta patron o wonta galo ɓuri hamnade dewgal tan ko gandanɗa hoore maɗa ko dewgal joom galle ma aɗa yiiɗi joom galle maɗa walla aɗa yiiɗi joom suudu maɗa kañum yiiɗama non noon gilli ko réciproque pular ne heewi jawa woto singlata so tawi gonɗa koye galle joom galle ma fasnakima dewgal woni hen ko gueɗe ɗiɗi ha gueɗe tati dewgal woni hen ko yidde ɗum woni gandanɗa maɗa gorodi dewgal woni hen gandanɗa hoore maɗa ko communication kaldigal dewgal woni hen ko respect ɗeɗo gueɗe tati so tawi ala e dewgal yahata ɗeɗo gueɗe tati so tawi yimɓe ndesodiri ɗeɗo gueɗe tati ala e hakkude mabɓe dewgal ngal wondi ko yahata so hen gueɗel gotel manki dewgal ngal ganduɗa koye risque ngal woni yimɓe sino ndesodira yataw aɗa yiiɗi joom galle maɗa joom galle ma ne yinma aɗa yiiɗi joom suudu maɗa joom suudu maɗa yinma ndesodiran ɗo woni goho communication yo won ɗon kaldigal yo won hakkude moɗon yataw communication nan hakkude mon communication noon sen kaali haala communication kone koye fannuji kewɗi e fannuji kala ne yaaji ko toɓɓere yajje communication woni gandanɗa hoore maɗa yewtidgol enen fof eɗen gandi yewtere ne heewi fannuji no sehilaɓe joɗoto ene jewtida ha gandanɗa hoore maɗa ene jewta ene pija ene jala koye communication jeeya kono communication tigui e nder dewgal mo jiɗɗen haalde ko disnodiral ko waddude disnodiral hakkude mumen communication mo jiɗɗen haalde dewgal so tawi won luural gongal hakkude jomumen walla won soupçon gonɗo hakkude jomumen jewtida ko ɗum ɗo oɗo communication jiɗɗen haalde kala ko mbawɗa fewjude walla kala ko jiɗɗa wadde ɗaminɗa wadde disnodira e joom suudu ma walla disnodira e joom galle maɗa mbasa tan wiide min ko min woni joom galle ko min woni chef de famille koko beela e mbaɗanmi décision ko min jeeyi aɗa wawi jogade dernier mot ko an woni joom galle aɗa wawi jogade dernier mot kono tinno waɗ associé joom suudu maɗa waɗ associé joom suudu yewtidde makko disnodire makko o haala hen point de vue makko so tawi point de vue makko ne moƴƴi miijo makko ngo ne moƴƴi ƴeewa abbitade miijo makko ngo so tawi miijo makko ngo moƴƴani walla miijo ma ngo ɓuuri moƴƴude ƴeewa fammindemo ƴeewa waddemo convaincre e miijo ma ngo explique namo hen haw arta e miijo ma ngo ɗon ko communication ɗum ɗo ko communication wiyete yewtidde a soodi galle aɗa yiiɗi maade aɗa wonde joom suudu ma aɗa yiiɗi maade kalnamo kollamo plan min de ko oɗo galle oɗo plan jimmi wadde jimmi wadde ɗo suudu men wona ɗo cuisine wona ɗo hetto ɗo ayi kanko to banggue cuisine kanko debbo o haɓe wawi holludema point o wima min de sinno sagam yo cuisine o heeɗo ka banggue walla suudu sukaɓe ndu sinno sagam yo suudu sukaɓe ndu heeɗɗo luɗɗo heeɗɗo ayi o haala hen point de vue makko
mbaɗamo associé ene waɗi rewɓe noon hay sa yiiɗi wadde ɓe associé e nder ɓen société men ko kalan fof mbake ne moƴƴi ala ne moƴƴi ala probléme ne moƴƴi ayi ko kalnaɓe fof kone moƴƴi ɓe ngala point ɓen no gooti ɗum ɗon kadi ko défaut rewɓe calɗe ɗo sa disnama haala hen point de vue ma hoto wi tan ala min ko caggal Allah caggal ma ngol mine moƴƴi ko mbaɗɗa fof ne moƴƴi ko mbaɗɗa fof ne moƴƴi mbaɗɗa fof ne moƴƴi so ɓooyi ma gorko nattu disnade ma wattu wiide ɓaade ko mbiyeɗa fof mbatta fof ne moƴƴi ma wat tawa janggo e jaam ma wot ko mbaɗɗa waɗi tawa fewdaki fewnitakima jogo point de vue so jomum namdemama kadi koye nder communication ko nden mone fof andata hakkille goɗɗo on ƴeewe tan hayso ko nder batu so toɓɓere haalama walla ha e nder yewtere hayso nder groupe gonɗen so toɓɓere addama so yimɓe ne kaala hen jiyande mumen ma tesko gandanɗa hoore ma yimɓeɓe haaloɓe ma tesko e nder yimɓe he teskotoɗa point de vue man mon fof kaala hen yiyande mum koye nder jiyanɗe he mbawata teskade neɗɗo teskoɗa oɗo de tawa andamo a meeɗa yiide mo sa nani soto makko aɗa anda sa heeɗima yimi inde makko aɗa anda teskoɗamo kala point de vue mo o haali kala yiyande makko ko yiyande moƴƴere kala yiyande makko ko yiyande ɓeydore on woni janggo e jaam kala e nder yewtere walla e nder groupe so tawi a yi audio makko aɗa dogo aɗa yiiɗa heppa heɗade audio makko jiiya audio ji ne pawdiri mi hokkano jongo mijo jippo moni fof adda hen toɓɓere mum gara toɓɓere tawa toɓɓere woɗɗoyi wooda mo joyniɗa hen caggal nde kiɗɗa toɓɓere nde wooda mo coyniɗa hen yiyande mum keñoɗa kilika e audio muɗum e yiyande mum keɗoɗa pourtant wolde kewɗi nan duwa heeɗaki ɗumen taw holko andanma dogade heɗade nde ɗo toɓɓere oɗo ko saabu aɗa teskimo kanko de jiyanɗe makko ɗe moƴƴi point de vue makko ne heewi moƴƴude ɗum nan fof koye communication yaltata dis-moi ce que tu es je te dirai ce que tu es dis-moi ce que tu penses je te dirai ce que tu es sa haali miijo ma tan neɗɗo anda woni an hola an noon tinɗen bandiraɓe rewɓe son disnama son disnodirama son namdama toɓɓe hakkilam taga point de vue mon yiyande mon hen tinnoɗe kaale e yiyande mon kaale e yiyande mon aɗa jogui sukaɓe maɗa walla natoɓe école wi aɗa jogui ko an woni baba galle kono yewtude joom suudu maɗa min de ɓeɗo sukaɓe ɓeɗo jinmi ko oɗo yo janggo ɓurana oɗo noon jimmi waɗa ɗum koye école walla oɗo jimmi ko janggo e tel centre walla ɗum ɗo namdoɗa hen joom suudu maɗa point de vue mum o haala point de vue makko keɗɗamo so tawi ne moƴƴi bisimilla so tawi moƴƴani an point de vue ma ɓuuri moƴƴude mbaɗamo convaincre point de vue ma o mbasa wi tan ko mbiɗa ko alay sogel ma waɗe ɗum ko arma ɗum ko arma ko militaire ko joguere ko hakkille militaire gal ko le chef a toujours raison ɗum ko militaire tan jogui ɗum ɗum noon tinɗen to banggue galleji ɗi to communication so tawi holko pamɗa walla holko tumɗa walla holko nanɗa e joom galle maɗa walla joom suudu maɗa mbasa nanguirde ɓernde mbasa wiide aɗa tikka mbasa wiide aɗa holla hen mette aɗa tegtale mbasa wiide aɗa sekanamo tawa o anda hande heewi gandanɗa hoore maɗa to neɗɗo jiiya neɗɗo ne sekana joom suudu muɗum walla ne tikkani joom suudu mum walla ne tikkani joom galle mum tawa ni joom galle o anda holko sekani ɗum walla ko tikkani ɗum omona mofti ɗum nder ɓernde makko holko nani ko nani ko ne wawi wonde gonga ne wawi wadde fenande nani ko ɓuuri hewde nani ko fenande mbaɗa wawi wiide 90% mi nani ko fenande ɓaade kam wona mi yii komi nani 90% ko ɓuuri hewde ko fenande surtout société meɗen saabu enen société men ko ɓuuri hewde so nani tot tan wiyata ko ma yi so nani tot tan wiyata ko ma yi hili ɗum noon mi nani nana hankkadi ko nanta ko nanɗa joom suudu ma ko ni wayi joom suudu ma ko ni wayi tawa aɗa yinnomo wooda kalanɗoma ko boni e joom suudu ma tawa ni kanko ko kalanɗo ko boni o ko darduɗo joom suudu ma fijirde ene sali walla ko jiɗɗo yo gandanɗa ko ƴamnoɗo joom suudu ma ne salinimo o yiiɗe bonnude herƴinde gurdam o yiiɗe bonnude dewgal mum janggo e jaam o ƴetta rapport aji bonɗi o fawa joom suudu maɗa anne ka nafal nana ɗum tikkana joom suudu maɗa walla cekanamo walla ɓerna hen ha janggo e jaam wooda kanko waɗi hakkude moon pour ñitoɗa mbiya yaami sérima hande heewi gandanɗa hoore maɗa ko ɓuuri hewde e ceerle men hande a yiyat neɗɗo seera debbo o huula hay haalde ko seera debbo o walla so haalnima kurtoɗamo hen ganda ɗum ɗo forani wonde ceergal ɗum ɗo forani sabade ceergal walla o seeda debbo kanko e hoore makko taw ko sikkanno ko seeda debbo komo jogui hen dalil ha ceergal waɗa janggo e jaam fende fin o tawtoya ko fenade ko tumno hen ko pop ko fenade wona gonga ko nanno ko foof ko fenade ko wiyano joom suudu makko ko foof ko fenade ɗum noon ne urata banggueji pop ene urata banggue isiraɓe ene urata banggue ƴekiraɓe ene urata banggue sehilaɓe rewɓe pop ne uura hen saabu galleji men hande en jii ko ɓuuri hewde galleji men hande ko heedam heedago tawa galle ko landaji goni hen enen gurdam société tawa ko landaji tawa oɗo debbo ne ƴettade fawa ha dow
ko waɗi fof ne moƴƴi ko waɗi fof yimɓe ne beltanimo oɗo debbo kala ko wawi wadde moƴƴere yimɓe jiiɗamo kala ko wawi wadde moƴƴere yimɓe kirtikat so defi yimɓe mbiya weɗani so saggini yimɓe mbiya leeli so wuppi mbiya laaɓani ko haali mbiya ko fenani ayi mbaɗa e makko gandanɗama cokor kaɗamo deeje galle he kaɗamo fewntade galle he kala bonande ɓe takkamo ɓe pawi dow makko so tawi no an renaki an gorko a ƴewani safrude ɗum a ƴewani salade ɗum ha janggo jaam ganca joom suudu ma walla ceerɗa joom suudu maɗa tawa ceerɗa komo jiɗɗa kadi ceerɗa ko dow fenade ɗum noon tinnuɗen to banggue gandanɗa hoore maɗa wiidene base o mi nani ɗum noon so tawi won souption walla holko nanɗa e joom suudu ma aynita hakkille ma neɗɗo rokkira hakkille mum ko ha liggoro hakkille mum kala to Allah haali wiyata ko mi haalde joom hakkillaji Allah haalda tan ko joom hakkille donc neɗɗo rokkira hakkille mum ko ha wawa aynude ha ganda oɗo joom suudu mo wiyama waɗi beele ko gonga joom suudu mo waɗi ɗum walla beele mo foti wawde wadde ɗum walla ala neɗɗo foof ne foti andude joom suudu muɗum neɗɗo pop ene foti andude joom suudu holko joom suudu ma wiyete waɗi an hoore maɗa foti bijade ala joom suudu watta ɗum mi sikkani de joom suudu waɗa ɗum so Allah ittani ko satti mi sikkani son waɗa ɗum joom galle ma waɗi hunde ala mi sikkani ƴeewe tan hay ɓesgu hay sukaɓe men holko mbiyatata ɓinguel ma waɗi walla woda ko wiya wujjama wiya ɓinguel ma kañum wujji tuume mbiyamode ko cukalel de kono min de mi sikkani son waɗa ɗum kanko gandumi andirama ɗum de a wiyata tan ala ɓiyam watta ɗum kono mbiyata ko ala mi sikkani de son waɗa ɗum gandumi andirama ɗum min de meeɗa yidemo ɗen gueɗe ko cukalel noon walla neɗɗo noon ko neɗɗo tan woodi omo juulata kono ala mo juumata kaldira noon kala no mbiɗa noon fende fin ma tawoye ko mbiɗa koko ɗum woni gonga o ma tawoye tuumaɗo o ma tawi wona kañum wona cukalel yo wona joom galle yo wona joom suudu yo ma tawi gandanɗa mo aɗa kay aɗa andi joomum neɗɗo ma anda joom suudu mum anda ɓiyum anda joom galle mum ganda ko foti wiyede waɗi miijoɗe aɗa wawi wadde ɗum walla ala fotani wadde ɗum so tawi wol tuuma muya gonɗi hakkude ma joom suudu ma walla gonɗi hakkude ma joom galle maɗa ɗaccata ko ha saaha belɗo hoto ɗaccu ha duka ara hakkude mum ɓuuri hewde yimɓe noon ɗaccata ko ha dugde seeɗa jomum yaltine gueɗe kewɗe yaltide e cagdele taw a vérifié anni ɗaccata ko ha saaha belɗo oɗon gone saaha belɗo oɗon teeyi oɗon mbaɗi sorti moon walla onon tan oɗon ɗiɗo oɗon joddi e nder salon moon oɗon jewta oɗon jeeɓa filme boɗɗo belɗo walla oɗon jeeya match football belɗo walla oɗon gandanɗa maɗa gondi dow suudu oɗon jewta yewtere welde oɗon beeli ƴeewa profide noon mbiya min noon holko jimmi namdadema kaldira jaam aɗa haalda e joomum aɗa yewtude mum aɗa haalda e joomum aɗa moyta ɗum aɗa haalda e joomum aɗa karesa ɗum aɗa haalda e joomum aɗa jalana ɗum min de mi nani a waɗi ni min de mi nani ɗum ɗum guila ñanden jinnomi noon ko namdadema hen holko est ce que ɗum ko gonga walla ala wona gonga kalna joom suudu joom galle maɗa walla kalna joom suudu maɗa tawa ko dow nehowuya surtout an debbo e dow nehowuya aɗa karesa joomum aɗa moyta joomum aɗa namdo ɗum aɗa yewtude e muɗum ma haalane so tawi ko gonga walla wona gonga hayso haalananima wiyanima ko eyi walla ala so tawi no waɗannoma a woppu par ce que ne andi a tini kadi ne andi no tinirɗa ni no kaldirɗa ni ko hakkilantagal ma rento ma andu o ko joom hakkille ma andu o ko joom hakkille ma andu oɗo ko vraiment intelligent walla ko intelligente ma rento ƴeewe tan hay soto banggue gandanɗa hoore maɗa aɗa yiiɗi ñagade service joom galle maɗa wonandirawoɓe ƴeƴuɓe oɗon gandi no mbatton kewɗa ƴewde ko joomum walla pala ɓuuri yidde pewna ɗum ha feewa ñantoɗa ha jooɗa joɗɗa gona waɗa ɗum ataya aɗa yettude e muɗum walla beltina ɗum ha welto kalna ɗum gandanɗa hoore maɗa situation maɗa kala ko jiɗɗa heɗo gotol banda sukar si o wi rewɓe ɗiɗo nawliraɓe gorko mabɓe ne dawi mataw jeewo becek walla jeewo no ari caggal mabɓe mone mabɓe foof ƴetti ñamade mone mabɓe foof noon faadi ko ha joom galle o ara haalan ɗum ko debbo jeewo e debbo lembel ñon noon gam lembellaji ɗi toñami gam ɗon gandi ko rewɓe jewɓe gonnami debbo lembel o omo andi joom galle o nandara arde tan ƴetti chaise makko bag makko o jooɗi damal
beele mo ido haalde gorko faandi tan ene ummi gese ne tampi ne wakki jambere mum ne rondi waare leɗɗe tan o fayi e muɗum tan Baba Kaari ari ɗo nane min ƴettiɗo hen en bagage hol ginnom pannom ko ha garta mi haalanma tinuɗa balla kam hen hay soko namdi men ndamdam kaari ndi mi namdi men kaari ndi mi yeeyoya ɗum beele mbaɗa yoɓa ɗum tan gorko no wonde tampere cegdele e heegue e ɗom koye foof tan yerguimo falakara neɗɗo ne artini dara mayde hay yettaki aɗa haala ɗum haala mi ƴetti ɗum falakara ane jeeyowo becce foof o duɗi debbo o fayinde o juƴindo waɗa makko o yuppi waɗa o fayi suudu debbo jewto debbo jeewo salminimo namdimo mbar a jaaƴima jam woni guese ha gandanɗam hande wargue nde usti makko wimo ndiyam de nandarta waɗima ndiyam taro ya ɓuftoyo o yi ɓuftoyade o arti o tawi no fewnimo cakri fewni tan kosam ittaka wattaka waɗi hen tan sukara ha foti ɓaddi sara makko joɗi sara makko wimo kastade nani ƴetti tafe joɗi sara makko ne wiifi gayni amirnimo araya ne yewtida e makko ewa so yetti wobre tan yoma ewa to jarta e demal a yettima casguel men kaari o yom ɓenni waɗa yo rek ƴetta kadi ganduɗa horde wonde kadi wiyamo ewa no wayi a fandima keeru lakkume an kaari o joni mi yetto hankkadi ne yewtida e makko tan wiifamo ne ɗum ninam ha andi hankkadi hakkille o arti weeli yewtidde wimo min noon kaari en nane arini ɗo wal bagage addunoɗo henen ko min ƴetti hen kono min kam mbimomi tan komi suwa sirde taw ha garta mi haalanma so tawi newnanima eɗen jogui ɗo henne mbaalu natti jibinde o fuɗɗi mawnude mi yeeyanko mi itta hen hunde mi yoɓamo ko heddi ko mi sooda soko burtu mi addane hen ɗo hennen oyi sood yeey hay ko debbo wi fof yo wat ko debbo wi fof wat par ce que o haaldi ko hakkilantagal ko ɗo yidde koye communication jeeya andude holno yettotto joom galle mum walla holno yettotto joom suudu muɗum toɓere tati ɓiire noon e dewgal surtout ko affaire respect le respect noon tubakoɓe mbi le respect est réciproque le respect est réciproque neɗɗo so yiiɗi respectede respectat neɗɗo so yiiɗi yurmede yurmoto neɗɗo so yiiɗi hormede hormoto neɗɗo so yiiɗi rewede rewat kala mo watta ɗeɗo gueɗe o tabbe o neɗɗo mo yurmata ko yurmetaki jamais neɗɗo mo respectata hay goto respectataki aɗa wawi hulede de kono respectaki ɓuuri bonde fof no ko hulede babam noon heewidemi nden galle amen anduɓe fof ne gandi ɓeɗa jeeyano e sukaɓe ɓurɓe ñadde e galle amen babam wi kam wiyatamo Mamadou Ali yiɗede de ɓuuri hulede yiɗede ɓuuri hulede wiyede ha yo kaw arti walla ha yo baba arti ɓuuri wiyede en dañi bone baba arti neɗɗo noon yo yiɗe holno mbayata ma huule kono a respectataki neɗɗo yo respecte respect noon réciproque hakkude ma cuddiɗo maɗa yo respect won ɗon joom suudu ma yo won soumise kono anne respecte ɗum andu oɗo ko debbo ko ɓi janano andu ko ummi koye galle o ari e galle andu ko sa resi ka desdaɗo ko desɗa ko yo his jogoye makko respect jogade makko respect noon wona to banggue konngol tan ala ko respect hunde pop respect ko hunde pop holko neɗɗo no waɗa holko gorko no waɗa ko respectude hoore mum kono kadi ko respectude cuddiɗo muɗum ko respectude cuddiɗo muɗum min komi mbaɗa resi ko joom ko mbaɗa jogui cuddiɗam nan galle saabu respect muɗum mi salo fijji mi salo yi haaldude e rewɓe jananɓe min salo darade sukaɓe cukalanto tan par ce que mbaɗa jogui respect joom suudam saabu kala jiyanɗoma yeeymama kadi non seulement yeeymama e yeeyma joom suudu maɗa ko wawi wonde pop rokkon tan yeeru ƴeewa wol galleji wol worɓe ene jaltida e mbindanuji walla reggutoɓe ene jaltida e secrétaire uji mumen ƴeewe mbindanuji ɗi ma ji natta jogade respect ha laaɓa e cuddiɗo walla secrétaire natta jogade respect ha laaɓa e jusɗam par ce que o yini joom galle maɗa so yini joom galle kono an wiyani ni walla ka sagata ka babiraɗo woni e galle wuuro aɗa yalta e cukalel nde won cukalel nde won ko hay goto respectata joom suudu maɗa par ce que ɓe jini joom galle maɗa déjà donc an gorko a respectata hoore ma a respecta cuddiɗo maɗa hol gueɗe mi watta ɗum holko hattami wadde ɗum ko respect juddiɗam wona hulde joom suudam ala ko respectude joom suudam mi watta wol gueɗe mi yahata wol nokkuji mi yiiɗa yiyede wol nokkuji non seulement pour personnalité am tan min mais aussi pour personnalité cuddiɗam
ko respect réciproque an debbo ne ko mbawɗa wonde pop joom galle ma ko wawi wonde pop so tawi gandanɗa ma walla gueɗe aɗa waɗa hay goto jogata ko respect joom galle maɗa noon tinɗen respect réciproque kadi ganda sa nani respect réciproque ganda an gorko kala ko mbaɗeɗa welma kala ko jiɗɗa joom galle ma joom suudu ma yo waɗe beltoɗa andu sa waɗi ɗum joom suudu ma weltoto kala ko mbaɗeteɗa welma andu sa waɗi joom suudu maɗa weltoto kala ko mbaɗeteɗa mettuma ko joom suudu ma waɗanma mettuma andu so tawi gandanɗa maɗo a waɗi gandanɗa hoore maɗa joom suudu ma mettinat debbo gorko mum fof ƴiyam waɗimo kala muccaɗo ko ƴiyam yaltata muccaɗo fof musa c'est vrai ko rewɓe ɓuuri hewde muñal ko rewɓe ɓuuri hewde muñal wallahi ko rewɓe ɓuuri hewde muñal debbo ko maayo ko haƴata debbo ko haƴata e gorko wallahi sinno ko worɓe rewɓe nawliranno worɓe tawanno hande maaɓe keewi muñal ñanden yewtere musidɗo men hono Bulle Gisi yewtere wande fayida o haali hen toɓɓere o wi gorko goto ko ɗanniyanke o arti omo haalda joom suudu makko o wi joom suudu o min noon jinmi ko jarlami jaafuɗami saabu nde ɗannimi Afrique central walla nde ɗannimi leydi kaari mi ɓuurani mi ɓooyi toon mi juuti toon mi joguinomo tuuyo noon fodde laabi sappo mi woofi toon Allah janfimama fodde laabi sappo tinno jeeya jinmi ko jaafuɗa kam mbaɗa hersi hen no fewi mbaɗa découragé hen tinno yaafomi debbo daarima mo neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo timmani ɗum ko probléme ala probléme goto mi yaha mami yaafama ɓaɗa kay haalni kam mi yerli mami yaafama kadi ɓerde labde ceerno mi wiya jarama ɓe jooɗi ha ɓooyi seetan debbo o wi Babakary minne de mbaɗa yiiɗi jaafude jinmi ñagadema yaafuya o wi minne kay ɗanɗani e o wi min noon hanko lawol gotol mi meeɗi modde moytal mawɗo meeɗi mudde mum ko tan momtude mum kam deeƴi lawol gotol noon tan gorko on lilno tan girñiti wi ma ɗacce waramo ma ɗacce tan yana e makko walla seeramo ka babba ka jasto ko ni mbaɗa ko ni mbartoɗa ayi ƴeew gorko de ko laabi sappo waɗi o wi debbo wi yaafin ƴeew debbo kanko debbo kañum lawol gotol waɗi mais gorko wi ma leydi asman ndenta ko yidde wiide hen yidde tengtinde wonde muñal debbo wawi ngal gorko wawa ɗum ko rewɓe ɓuuri wawde muñde ko ɗum wadde guila yewtere debbi yewtere nde mbimi souffrance uji ɗi ko rewɓeɓe muñata e cuuɗi men ko e cuuɗi ko wallahi worɓe ɓe mbawa muñde feccere muɗum kadi ko jiita ceerle keewi ko pop ko gorko jogui darñe mum c'est vrai debbo ne wiya rokkam dandam kono wallahi kala jiiɗa debbo wiya rokkam dandam a yiiyat o rewayɗa haw maaya gorko salowo puuɗo hokkude dande kono gorko yiiya walla nana tan hunde gueɗel gotel taw ko sahani watta vérifié artane ferokake yetto gal tan hoccu bagage ma yaami serima walla nanayma gueɗe rapport aji bonɗi waɗa e hakkille mum accumulé wima hewnam saralla leella arde tan wiya yaami serima hewnam saralla mi serima tan yaami serima tawa yimɓe mbi ɗum nde fotani addude caggal taw holko sakki less ha heewi taw ko sakki less koko ɓuuri hewde hen ko fenande ɗum waɗimi wiide communication ene moƴƴi gandanɗa ko maɗa dewgal ittu gandanɗa hoore maɗa sikki sakkaji keewi walla nanti kewɗi e nder ɓerɗe men e hakkillaji mumen communication itta ɗum ɓerɗe ko duuli ko dundu noon wona jambere wona sakari ittata ɗum ala ko ɗemgal ko yewtere ittata ɗum taw ko yewtere wondude e needi respect ko réciproque respect ko réciproque saɗi respecte tan respecte joom suudu maɗa respecte joom suudu Allah haali Allah wiyan rewɓeɓe ko ñantorɗe mon ko cuddade mon worɓeɓe ko onon rewɓe e worɓeɓe ko cuddade mon ko ñantorɗe mon moni mon fof yo ñantoro keddiɗo moni fof yo farnoro keddiɗo joom galle ma yo ɓuurane worɓe fof joom suudu ma yo ɓuurane rewɓe fof ñantorgal ma noon wuttima noon mo jiɗɗa ñantorade jiɗɗa ko puɗɗum ha laaɓa jiɗɗa ko gomde ɗum ha ƴagga jiɗɗa ko pasde ɗum ha piliji daaro beele gandam jiiɗo foof ne welto joom suudu ma ne waɗi ɗum noon ñantoro joom suudu maɗa farnoro joom suudu maɗa teddini joom suudu maɗa yo joom suudu ma ɓuurane rewɓe foof yo joom suudu ma ɓuurane rewɓe foof anne yo joom galle ma ɓuurane worɓe foof tinnen to banggue gandanɗa ko mbaɗa respect to banggue fanorade to banggue respectude rewɓe e respecte rewɓe respecte joom galle rewɓe mumen moni foof yo respecte goɗɗo on
moni fof gandanɗa homo yo teddin goɗɗo on joom suudu maɗa teddin ɗum respecte ɗum moni fof yo respecte goɗɗo on moni fof yo teddin goɗɗo on moni fof yo hormo goɗɗo on moni fof yo hormo goɗɗo on moƴƴinen dewle ɗe moƴƴinen galleji ɗi moƴƴinen rew galleji ɗi teddina rewɓe teddina worɓe ɓe beltinanɓe dewgal so weeli ɓuri hunde pop debbo hunde pop e aduna ɓuran ɗum ko teddinede gorko hunde fof e aduna ɓuran ɗum ko hormede gorko yiiɗi hormede won noon ko kañum woni chef ne yiiɗi teddinede ɗum noon tinnuɗen moni fof yo ƴeew weltinde goɗɗo on mbaɗa heewi wiide dewgal way kono combat moni fof hoto ƴeew beelama fittade mum yo ƴeew beelama fittade keddiɗo o moni fof yo ƴeew weltinde keddiɗo o sa fini subaka guila subaka nangue muta ha nangue fuuɗi ha nangue muta ƴeew holko mbaɗami hami weltina joom suudam an debbo ne so fiɗi subaka ha nangue muta ha nangue fuuɗa ƴeew holko mbaɗami hami weltina joom gallam moni fof yo ƴeew weltinde goɗɗo on debbo an gorko calluɗa joom suudu ma manquére haydara kala ko mbawɗa wadde mbaɗa to doole ma tolni ɗo gandina ɗum doole ma tolni ɗo mbanna ɗum kala ko poɗɗa waɗande ɗum dehorde dépense o walla worɓe hewɓe cikkatama hoto jogade galle tan ko hokkude dépense ha timma maade galle rokkude dépense ha timma debbo ne sohli gueɗe kewɗe goɗɗe taw wona dépense o saaha foof wooda ko ittuɗa ɓarƴiɗɗa joom suudu maɗa mbiya nda ɗum ɗo ko an jeeyi ɗum ɗo waɗa juum waɗa yiifaji ma waɗa kalbe maɗa caggal men galleji ɗi caggal men hoɓɓe ne gara salminoɓe ne gara ɓesiraɓe ne gara ƴeekiraɓe ne gara mawniraɓe ne gara so tawi gaari e galleji he a ɗaccani e galle haydara walla worɓe hay so hay ataye ma jippo jaltina jaaha soodi sukara waɗa ko waɗa ataye ala sooda rasa mbaɗa aɗa jogui aɗa hattani sooda hay soko kiloji ma 10 sukara walla hay soko kilo ma sukara cooda hay soko goros ma wara ko jooɗo ɗon so hoɓe gaari hay soko ammirnede ataye kam gammirane aɗa jogui frigo maɗa ƴeew hay so quelque boisson cooda mbaɗa e frigo so hoɓe gaari caggal maɗa taw joom suudu maɗa ne wawi yaltinde ala tinno saaha foof yo wor ko joƴƴinɗa ɗon hay soko weccatal ɗacca ɗon so ujunere so temedde joyyi ɗacca ɗon hoto sikku temedde joyyi walla ujunere ɗaccuɗa ɗon ko debbo o ñamata walla nawanta ko jinnaɓe mum ala renata ko galle o sehil ma janggo ne wawi arde ɗon caggal ma jinnaɗo ma ne wawi ɗon ɓese ne wawi arde ɗon ɓande debbo ne wawi arde ɗon so tawi ɓe gaari ala ko ɗaccuɗa ɗon debbo o ala ko fiiɓi ala ko jogui ɓe wasa waɗnede ataye walla wasa waɗnede tufam walla wasa soddede jaram ɓe jaaha ɓe mbiya debbo o ko fomuru gaari galle hay jara mbannaka ay ɓe mijota ko beele debbo o ne jogui walla ala walla ɗaccama ala ɓe mijota tan koko ɗacca ha heewi ko debbo woni ko waɗani ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe o Pulaar ne heewide jeeyi gacce ko tawaɗo e widde walla gueɗe kewɗe ko tawaɗo e galle o enen hannde ko ɓuri heewde rewɓe galleji men ko rewɓe liggaki koye galleji goni galleji ko gartiɗe eɗen gandi kadi enen seɗen gaara e galleji en mbaynotako hoɓɓe ne gara ñalloɓe ne gara weetoɓe ne gara salminoɓe ne gara ñagotoɓe ne gara foof ne ara so tawi ñagotoɓe gaare e galle ene noon galle gaare e galle tawi joom suudu maɗa aɗa accidani ɗum hay mbuɗo punnima e yaari ko fotɓe rokkede a rokkani ɗumen bonna inde debbo taw ko an gorko noon tinɗen e kala saaha wodde ko ɓarƴiɗɗe rewɓe wodde ko ɗacciɗɗe rewɓe ne tinno son ɗaccidama hunde hoto mbiya tan ɗaccidama hande ujunnaje 5 oɗo mbuɓ ujunnaje ɗo ñalawma goto ha laaɓa ala ɓeɗo gonɗon nde gonɗon réserve ɗe mbawa suurde on ɗe mbawa ganda o janggo e jaam so woodi ko ari caggal gorko ala ɗon tawaɗon mbawi ballade ɗum so gorko ari danda ɗum compte mbiya hanki sehil ma kaari ari ɗo walla hanki bambaɗo kaari ari ɗo walla hanki goggo kaari ari ɗo finnima yaade mi hokki ɗumen passe muɗum walla mi sunni ɗum hen jaram noon tinɗen sa waɗi ɗum a dandi a teddini joom suudu maɗa kono kadi a dandi ɗum e kunuɗe saabu no mbimi ni so tawi taw waɗnaka haydara taw amum ɗaccani haydara so yimɓe hoɓɓe jeehi ko joom moɓe tawi winde o ko on jeeyi gacce ko on woni moɓe toñata ko debbo ɓe toñata ɓe miijoto ko woni jogui ko wala ko waɗaɗeɓe tufam
wela ko waɗande ɓe ataye, wela ko rokkude ɓe, wela ko waɗande ɓe paas, hokkani ɓe sabunde taw ko amadou mo ɗaccani. tinɗen weltinde suddiɓe ɓe, tinɗen wawde rende ɓe, wawde protégé ɓe. So tawi ari si debbo addiɗo e galle maɗa, protège debbo o, protège mo, reenmo, salo hay hunde yettomo, salo hay yimɓe jawamo, bawɗo wonde pop salo yawomo. kadi ko guila e départ, guila e fuɗi batta ɗum, mbaɗamo protégé, kankone kalanamo to foti hadde, kalanamo ko foti wadde. enɗam ko enɗam, famille ko famille, cihilagal ko cihilagal, galle ko galle. kala neɗɗo andi ƴeedeji wol goppuɗo place muɗum. hono fof so jooɗima place mum, darima place mum, walla seeɗi yimɓe guura gurdam moƴƴam. ko wona ɗum ko beltinen suddiɓe ɓe, suddiɓe beltine worɓe moɗon. dewgal leeso wona sara e dewgal, il faut ko kaalen, faut ko kaalen, il faut ko deften hen. leeso wona sara e dewgal. wallahi won rewɓe haydara ala ko keɓata e worɓe to banggue finance, banggue haalis, worɓe ko miskineɓe. kono nde wonno ɓe beltini rewɓe to banggue leeso to, rewɓe dana jooɗi no muñi. sa fini subaka sa jogui temedere rokkiɓe jahde jeere mbaɗa débrouillé, saɗa jogui temedde joyyi mbaɗa débrouillé, sa ala wiɓe ala haydara ne kayni ɓe mbaɗa débrouillé ha no gandanɗa hoore bande no cagguiniri batta walla ɓe cagguiniri hirande. saabu eɓe belti, aɗa weltiniɓe to banggue leeso to. so tawi leeso ngo fewani, tawi nder o welani, nder o fewani, nder o moƴƴani, hoto tampino hoore maɗa. ala ko mbawi muñde haydara goɗɗum, ala ko ɓe mbawi muñde haydara goɗɗum. ɗum noon tinnoɗen wawde moƴƴinde e wawde weltinde ɓe e nder sutto to banggue leeso to. weltinde noon ko andude holno jomum weltinde mbaɗa heewide mbimi on. dewgal couple ko combat, ko lamba, moni foof yo ƴeew libde keddiɗo o, moni foof yo ƴeew beelamma goɗɗo o, moni foof yo ƴeew weltinde goɗɗo o, hoto ƴeew beelamma fittano maɗa an, ƴeew weltinde cuddiɗo maɗa debbo, ƴeew weltinde joom galle mum. son mbaɗi noon tan moni foof ma ƴeew ma welto, moni foof ma heeɓ beelamma, moni foof ma weltinde goɗɗo o. communication won ɗon, fijirde jeere won ɗon, préliminaire wona ɗon, kares wona ɗon. ko adi ko joomumen jettodira. kadi nder suudu fewte gila boowal, gila ko adi lelde, gila ko adi keɗen nattoya, yo communication moƴƴo won ɗon, fijirde jeere won ɗon, gandina debbo aɗa tuuya ɗum, debbo andinma en tuuyama. mbaɗon ko wiyetede provocation, mbaɗon ko wiyetede provocation. so ala ko heddi, so wona sukaɓe lelima hoɓɓe jeehi galle decci, monimo fo loro ha ɓandu mum laaɓa, waɗa uranteri mum, jogo comci mum baldude, taw ko comci laaɓɗi ɗi ngala hendu, taw ko comci laaɓɗi ɗi ngala hendu. ɗon kadi en teskima, ha ɗo kadi teskima, rewɓe ɓuuri wawde heblanade to banggue lelde, rewɓe ɓuuri wawde heblanade to banggue lelde. saabu monen maɓɓe foof nde pindi pop ene ƴeewa comci mum balduɗi, ene ƴeewa darabe mum bertata leeso weltina fewana ha feewa, ene ƴeewa urde suudu mum ha ɓuura, ene ƴeewa gandanɗo sodde ensemble taw ko balduɗi, rendina kalis ha heewa sooda. so tawi noon an dew gorko a waɗanama ɗum, waɗ apprécié, andin debbo a yi, andinmo a yi suudu ndu. debbo werti suudu mum ha laaɓi ha yooɗi, waɗi hen darabe ɓurɗo yodde, waɗi hen darabe danejo, andin ɗum jomum a yi darabe o. gandinta jomum a yi darabe o ko lorɗa ha ɓandu ma laaɓa. saɗa ngabba leeso ƴeewa koyɗe ma tawi ala leydi, ƴeewa koyɗe ma tawi ala leydi, ganda ka lorti ha ɓandu ma laaɓi, sa lelima e darabe he darabe o tun wata tasnata ɗum. jomum waɗi cuura suudu uuri, wi suudu mum uuri, andi o cuura ne uuri, gandina ɗum ne uuri, machallah hoto keɓɗa o cuura ne uuri an. to jomum gandanɗa hoore maɗa comci mum balduɗi, a yii ne ɓorni ko kalisaji kewɗi ɓenndinta ɓe cooda, jomum ɓornimo comci joyi waɗa apprécié, andin ɗum ko ɓorni ko a yii ɗum, andi ɗum machallah ne yooɗi, waɗ ɗum apprécié. enen noon en keeɗ wadde apprécié. waji goto on e haala o wi enen, o wi debbo ñalla e cuisine, tawi joni ko wayno ko kew walla invitation walla ko wawi wonde foof, walla hay soko hirande, debbo ƴetta fodde 2 heures de temps walla 3 heures de temps ne waɗa e nder cuisine, en waɗa nder cuisine, setta ɗum, o eeɓa ɗum, o fewna ha feewa, o sinka, o yooɗa, o waɗa fa yooɗa, o adda e nder 2 minutes piltinen ɗum ha laaɓa. ça dire que on a même pas le temps d'apprécier, on a même pas le temps d'apprécier no waɗiri ni ala, en ƴewra ala, enen ƴewten tan tawi ene saafi sene heewi, hay safde nde en kewani wiide ne saafi,
kewɗen kay so ko waɗi ella biyen waɗi ella ala lamɗam walla ne ɓurti lamɗam ɓurti nebam kono wiide safi seeɗa haalata tin ko wiyata vraiment ndefu ma waɗi fayida hande machallah o c'est vraiment délicieux ene famɗi ne safi ne samɗi ko ɓurti lamɗam tan hande ala lamɗam ene herɗi ene ɗumnini ko ɗum tan kewɗen wiide kono en kewɗen critiquede kewɗen jel kono en kewani mantude joomum kono noon kadi to banggue leeso to banggue nder suudu to ko noon kewani wadde apprécié ko joomum gandanɗa hoore maɗa ɓorni andini joomum a yii andini joomum a yii ko ɓorni ko andini joomum a yiiɗi ko ɓorni ko andini joomum ti apprécié ça andini joomum ti apprécié ça andini joomum wonde ko ti a yini couleur préféré andini joomum wol couleur mo joguiɗa oɗo couleur so waɗi ɗum o woni préféré maɗa mbadda e joomum sigira ko jewtida e mum jewte payɗe jalda e mum mbayonno sukaɓe ni pijon jaldon mbaddonde kares kono ko ɓuuri hewde e worɓe ala joomum ummoto tan pelep yetto tiwlo e joomum so beltima gayna yaha lawol muɗum fooɗa dara muuralo walla rumto comci mum ñalduno ɗi comci waldata surtout to banggue worɓe wona noon wona noon c'est pas comme ça la vie weltini joomum fijji joomum wadde joomum sigira ko ha gandanɗa ko ɓalli mon ngula ha moni fof jogo tuuyo goɗɗo on ko wiyete jokkodira sottodira tarde ko ɗum yo won ala dernier position saabu ɗum juurta so juuti ko minta 5 minta 6 ɗum juurta donc ko yidde wiide en no mbiɗum to banggue ñamde no yimɓe ñamira seesa e ganda mbaɗa apprécié ko defa ko gande c'est la même chose faut prendre tout ton temps ko an jeeyi hay goto rendani waɗir seese ardu hen seesa ardu hen jam jam wadde apprécié joomum yewtide joomum fijji joomum wadde ɗum de préliminaire ha bonne fof ɓandu mum wuula ha ala ko heddi on jiiɗiɗa nata on jiiɗi lalade on jiiɗiɗa no jokkodiron ha moni fof gandanɗa homo waɗa apprécié goɗɗon ha moni fof tuuya goɗɗon ha ɓallin kula mbawon jokkodirde son jokkodiri en tinno en jokkodiri e dow seesa e dow jam e dow beelem jaron hen jam moni fof ƴeewa weltinde goɗɗon moni fof ƴeewa weltinde goɗɗon hay goto ƴeewa beelam muɗum oto ƴeewa ko yiiɗi ko ƴeewa ko goɗɗo yiiɗi ko caggal nde moni fof yiiti hoore walla caggal nde gandanɗa ɗum noon son gayno jooɗoɗon seeɗa gonon e yewtidde walla ɗon to lelni ɗon ɗo gonon e yewtidde gonon wadde apprécié moni fof gonon toñodirde moni fof wone toñde goɗɗon gonon e jaldude moni fof weltino andino goɗɗon tawi weltima namdo goɗɗon tawi weltima namdo goɗɗon tawi yiitima hoore mum mbaddon sigira ko seeɗa mbiyon mbalen jaam moni fof ɓuuco goɗɗon mbalen jaam son pindi subaka pindinira joomum seesi pindira joomum ɓuucade joomum walla pindina joomum seesi takkoɗa sara joomum beltina ɗum gandina ɗum wonde ko piɗa affine juuɗe muɗum ko ni woni dewgal woni fof ƴeewa weltinde goɗɗo on sa weltini joomum so ummo so jehla subaka law ummo fenama kastari walluma an dawruɗa so tawi a dawi to mbawɗa wonde fof téléphone ngaji hande no goodi kala saaha nodda joomum namdoɗa joomum moni fof woto hay goto fadde hakkadi nodda moni fof yo noddu goɗɗo on an noddanno subaka a noddani joom suuduma fodde téléphone nodduma an mbaɗaɗa sellide hande mi heɓanima no ñalduɗa nde poɗɗa artude aɗa foti lelde artude nodda joomum mbiya min de hande mbaɗa artanno waktu tel kono emin jogui ligguey walla holto doyanmi walla emin jogui réunion mi artani tel no waktu communication wona hakkude moɗon moni fof yo andu sa jooɗima bureau ma walla jooɗima galle maɗa yata waɗa foti andude holto joom galle ma woni walla holto joom suudu ma seedi joom suudu ma jogui haaju ene yaaha fodde téléphone nodduma téléphone ngaji en goodi hande min de haaju feeɗima mi caggal walla wol kaari mo sellani walla kaari de ndeken innanno hande mbaɗa yiɗi yaade inde walla mbaɗa yiɗi yaade galle nenamen walla mbaɗa yiɗi yaade tel mbaɗa yiɗi yaade jeere wima yaya gandina joomum andinma wonde ñaguma permission andinma tawa an to gonɗa ɗo aɗa andi holto joomum foti hedde neɗɗo kala ko woni ene foti andude jogorde localisé conjointe joom suudu mum walla joom galle mum to foti hedde ɗum noon communication addata ɗum hoto gonɗa hoto janɗanki hoto kaari woni mi andata gonɗa hoto janɗa ɗum ko manque de communication ɗo yaha
kawde lelo jippade a waɗi joom suudu ma o hokkal mbiɗa hannde komi lelo jippade alto ndoyanmi sa arti en namdata e holto gonnoɗa aɗa yiɗi yaltude holto jahata joom galle ma arte galle tawanimo ɗo wiyatama holto gonnoɗa par ce que a wayninomo ɗum noon tinɗen noon to banggue respect waynade wona faiblesse kadi no debbo o foti waynoradema ne yahani an gorko saɗa yaha haalana joom suudu maɗa saabu hayso wona to banggue waynade de aɗa fonno artude 17 heures a jooɗima ha 21 heures artani jomum fayat fof ne wawi wonde hen hande neɗɗo dawa tan wiye fitti waɗi crise yani maayi neɗɗo dawa tan wiye naggam neɗɗo dawa tan wiye teɓam naggam neɗɗo nanga wiye aɗa agressé yanama fof ne wawi arde hen ɗum noon to banggue communication wona faiblesse wona hulde joom suudu mum walla yawade hoore mum ala communication yo waɗ mono fof yo andu to heedi an kala nde guipornoɗa law kala nde lelta jippade aɗa nodda joom suudu ma min hannde komi lelo jippade ñande hen a noddanimo for heure poɗɗa jippade o a noddanimo a arani a noddani ay o yiyanimo ɓerde makko o daro ɓerde makko daro o fayat ɗum noon tinɗen to banggue communication wona sara e to banggue dewgal mbuɗa meɗen so feewi feeñi feeña e windere feñja e bataki bindaɗo bataki buuɗal yimɓe ko fati e gurdam galleji e sowtol musidɗo mon sehil mon Haali Abouba eɗen goni alarba sappo lewru septembre woni siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi yo jaam Allah ñalla en